Assalamu aleykum. Haray mi hiwrike on fop, lan tori on sakitane e yewtere nden. E yi'i plus de 300 et quelques millions naɓa waɗa ɗo transfert. O yi agence jon ko Orange Money yaltinɗo on. O waɗi kadi story kadi, hay ɓe hula, hay ɓe ƴenƴake bien-être de population. Ko kamɓe tun suusi waɗde ɗum ɗo. Ko Guinée tun suusi waɗde ɗum ɗo. Ko Mamadi Doumbouya tun suusi waɗde ɗum ɗo. Plus de 300 et quelques millions. Ɗum noon fop yaltine nde wootere. Fii waɗugol propagande, vulgarisation de la nouvelle constitution. Fii ɗi yiɗi o piiji tun. Fii tun yo Mamadi présente candidat hakkunde moɗon e Allah e jamaa la Guinée. Ɗum ɗo no hulɓini, ko la Guinée tun mi yiɗi piiji ɗo no waɗa. Plus de 300 et quelques millions. Ndaare ko fewndi kon. Kala inɗo Mamadi ala yaltinde mbuuɗi, inne mo fenay. Mamadi no yaltinde mbuuɗi. Ɓe yaltinde mbuuɗi partout, ɓe jonna peuple, population fii tun yo ɓe wotan mo. Ngal ɓe afiri, ɓe sooda on hakkille jama on. Ɓe sooda on hakkille jama on. Ɓe lanni jiiɓude fii leydi ndi. Ɓe lanni bonnude leydi meɗen ndi. Hannde a senindirta dimo e gaño. A senindirta hannde ko hombo woni moƴƴuɗo e bonɗo. Leydi ndi fop ukkondiri. Programme ɗi fof satti. Mamadi Doumbouya, ndaare ko ɓe woni waɗde e nder leydi meɗen, hakkunde moɗon e Allah. Ndaare ko ɓe woni waɗde e nder leydi meɗen ndi. Ndaare buuɗi wonaɗi dispriyeede. Ndaare buuɗi wonaɗi plus de 300 et quelques millions. Mi sikka o yi vidéo mo mi partage on jooni. Ndaare piiji hakkunde moɗon e Allah. Mi torike on sakitana en live meɗen o. Ɓee ɗo hannde kadi iwi e Samakala. Iwi hannde kadi ko bakitotoɗe hannde kadi. Yaltanen ɓe terre à terre. Se yaltanali ɓe terre à terre, billahi kala ko ɓe waɗi wata juhu en. Ndaare piiji pankareeji kono waɗde e nder leydi meɗen ndi. Ndaare Samakalaaji. Ndaare piiji ɗi anndan ɗon hoore moɗon no waɗde e hoore leydi meɗen. Ndaare mbuuɗi ko wona dispriyeede. Ndaare buuɗi ko wona yaltineede ɗo fii tun votangol neɗɗo mo wowlata gonga. Ndaare, parce que mo anndi ko ngal ɗo tun o mari afirgal. Ɓe lanni ukkaade. Kala jokkuɗo ɓe, kala immiiɗo jokki ɓe, ɓe ni senay ɗum. Ndaare piiji ko woni yahde ka leydi meɗen ɗo, jamaa la Guinée. Ko menen tun woni yiide ɗum ɗo, ka onon on alaa yiide ɗum ɗo. Ndaare plus de 300 et quelques millions. Ɗo 300 et quelques millions. Hannde jooni Haute Guinée si ɗin mbuuɗi naɓana ɗon investista usine ji goo. Hannde jooni population no woodi ko golla. Population no woodi ko golla. Mais ɓe go, ɓe waɗata ɗum non, kamɓe ɓe fala tun hendagol. Ene, jama on no waawi wonde ko ɓe ñaamata. Jama on no waawi wonde ko ɓe yarata. Jama on no waawi wonde ko ɓe connectotako. Jama on no waawi wonde ko ɓe ndarata télé, ɓe yiya ko fe'ata kon aduna. Ɗiɗo fof piiji no ferma ka leydi meɗen. Onon on yiyaali ɗum no hiɗon fanki, ɗon jokki haajuuji moɗon. Immoɗe, ndaron ko fewndi ko hannde kadi. Andon wata mone ronku muusude on. Ɗi mbuuɗi ɗo ko mbuuɗi jamaa la Guinée ni. Ɗi mbuuɗi ɗo ko mbuuɗi duwaaɗi ƴetteede wallite. Ɗi mbuuɗi ko duwaaɗi ƴetteede darnire hôpitaux ji. Ɗi mbuuɗi ko duwaaɗi ƴetteede waɗire e programme ji fii no leydi ndi yaara yeeso. Ɗi mbuuɗi gila ɓe fuɗɗi, wallahi, chacun d'entre eux sera jugé en fonction de ses faits. Wallahi, kala waɗuɗo ɗo piiji bêtise ji ko gouvernement Mamadi Doumbouya. Ɗi mbuuɗi ɗi ɓe on ƴettude ɗo ɓe dispriya e leydi ndi fof. Gooto kala darne to yeeso justice en fonction de ses faits. Kala ko ɓe waɗi kon fof, gooto kala jippinoy to daro yeeso aduna Allah fof, ñaawire gooto gooto. Parce que yewtere ñaawoore nde la Guinée hollinde nafaale ko ɗum ɗo waɗi, ɓe watti baaba ɗum ɗo. Tribune ji la Guinée ɗo wona e doublement incompétent ñaawgol ɓe yimɓe dakkali ɗi wonno hiide ko hoore mum. Ndaari hakkunde moɗon e Allah piiji. Mi yiɗo on tigi hay no yennude de sa watta ɗon. O inna celui, kala mo innude ɗo Mamadi ala yaltinne mbuuɗi. Ko fenande mo yaltinne. Ndaare ɗo ɓe waɗi, ɓe ari ɗo waɗugo retrait ka banque. Plus de 300 et quelques millions. Ɓe yenna ɗon kadi ɓe watta hoore ɗum ɗon kadi. O inna kala mo jaɓaali soutenude mo, haray ko ni e ni. Ɗin non piiji fof en yiɗi ka leydi meɗen. Hannde hiɗen jooɗi, hiɗen fanki, hiɗen suti ko won kon feƴƴude ka leydi meɗen. E jamaa la Guinée, ndaare mbuuɗi ko wona hujjeede. Ndaare mbuuɗi ko wona détourneede. Ndaare pankareeji, ndaare nanngugol yimɓe. Ndaare no leydi men ndi woni yaarirde non. Ko woni kon Guinée alaa hay e nokku pays voisin ji men ni, limitrophe ji ni, hay e nokku alaa ɗon. Ko la Guinée tun yiyata ɗiɗo programme ji. Ko la Guinée tun yiyata ɗi merde ji ɗo. Ko la Guinée tun yiyata ɗi saloji yaagal ɗo no feƴƴa ka leydi meɗen ɗo. Ndaare, hay ka juulirde ɓe alaa ittude paɗe maɓɓe ɗe. Ngal ɓe faalira wo ɓe waɗay ko ɓe faala. O yii ɓe ɗo kadi ko ɓe won kon waɗde ɗo. Ɓe inde la Guinée fof fotti fii Mamadi fenowo on Hamana. Déjà, jamme mo à partir d'aujourd'hui, wata gooto innu mo Mamadi. Yo ɓe innu mo Hamana Doumbouya. Yo ɓe innu mo ɗum. Parce que on yii programme ɗi ko ɓe eɓɓi kon ka leydi meɗen. Ndaare ɗon buuɗi. Mi ƴetta ɗo pause um. Ɓe wonɓe yaltude ɗo waɗa yewtereeji gon ton. Continue de, waɗe kala ko faale ɗon ka leydi men. Kono ko hakkunde Allah mi wondi kala suttuɗo ñammineede, kala immiiɗo dari, tawi o wuuri wo sina o iwtir ɓaawo Mamadi e clan maɓɓe fii jiiɓugol leydi ndi, o yiyay ko ɓe sakkitoto ɗon. Jiiɓe leydi ni ne, jiiɓe ngal aafirɗo o, ngal aafirɗo, ngal waawɗon aafirɗo o aafe. Mais hakkunde Allah on waawata huɓindaade leydi Guinée. On waawata jamais huɓindaade peuple Guinée. Ngal aafirɗo o, ngal aafirɗo leydi ndi, on waawata ndi huɓindaade. Parce que ko mbuuɗi on non jonnude. On alaa waɗde ko population, on alaa waɗande population ko ɓe hiɗira on. On alaa ƴettude waɗon entreprise, on alaa créer emploi ji ko yimɓe ɓe golla. On alaa waɗde ɗum non. Hannde gila ƴettuɗon ngu laamu ɗo, ko ɗum ɗon duwanɗon imposande jama on. Wonaa jooɗagol ɗo imposana en ɗo piiji gon ton. E addana en ɗo fii vulgarisation nouvelle constitution, waɗugol campagne électorale et puis en feƴƴino ɗo hannde kay, ko développement leydi men ndi ɗum waɗen hirnaade e muɗum. Daare buuri, si CNRD no howlino hoore maɓɓe ko ɓe majoritaire, ara ɓe waɗatano, ƴettatano buuri soodugol peuple Guinée o yaasi. Ɓe immotono ɓe waɗa emploi ji. Ko jama o tigi rigi innetono, hey, kam ɓee ɗo ko ɓe arno ko gollugol. Opposition fof tawtayno ɓe. Mais ɓay tun ko yaltingol mbuuɗi hakkunde moɗon e Allah. Sooda jama on, kala ŋeƴƴuɗo. On tigi rigi wowla haa e saaji ko to yiya ɓe maɗɗini mo, ɓe na deƴƴu. Fanku, ta wowlu, sa waɗi ɗum ɗo, min waɗete ɗum ɗo. On tigi rigi deƴƴa. On yi programme ji ɗin ko fewndi kon ka leydi meɗen. Ndaare piiji. Ndaare humiliation ji. Ndaare primature o no woni waɗirde piiji. Ndaare monsieur Bawouri, ndaare ɓe fop maɓɓe gooto gooto. Ndaare o ministre halfinaaɗo sécurité présidentielle. Ndaare ɓe fop maɓɓe ko ɓe woni ko waɗde ka leydi meɗen. Hakkunde moɗon e Allah. Ko honɗum militaire jo waɗanta goɗɗo campagne? Ko honɗum militaire no interdisa ko militaire jo waɗanta goɗɗo campagne? Ndaare ɗum non fop ino waɗeede ka leydi meɗen. Ɗum ɗo no hersini haa ko jama on jooɗoto ayna ɗum ɗo. Ɗum ɗo no maapini haa ko jama on jooɗoto ayna ɗum ɗo. Ɗum ɗo no hulɓini haa ko wiyetee ɗum ɗo ronken fiɗɗaade. Ko honɗum ɓuri mettude o combat? Ko tawta an hiɗa anndi ɗimmoojo ma hino jooɗi, kanko golle makko wo golle makko, ƴettugol laɓi kin takka ka daande ma, tawata non ko kanko duwa sakkaade kin laɓi o takka hewte ka daande ma, tawata ko kanko won ƴettude ki takka ka daande ma fii a tawtaale Mamadi Doumbouya ɗo. Jooɗoɗe ay non ko won ko feƴƴude, sikkon ko menen tun woni wowlude. Annde moneeji ɗi na menen tun muusata. Mais jooɗoɗe ɗo, ko comment, mbuuɗi alaa, buuɗi alaa yeru heɓaaɗi o ɓe yaade ni ndi e nder ɗuman nan fof ɓe exploita ɓe yaltina. O yii train kun, ko kun ɓe woni heɓirde ni mbuuɗi. O yii train kun fuɗɗike gollude ga. Kun train kun fuɗɗike gollude. Jooni ɓe heɓirde, ɓe yaltinde partout. Buuɗi ñamaaleeji ɗi alaano ɗin fof muɗum. On nayi conteneur ji addaaɗi ɗin ka leydi fii waɗugo. Wallahi jooɗoɗe en fanken ɗo. Sikke hii en acciday ɓe ɗo hoore maɓɓe ɓe ko on ɓe piitaade ni. Woti en wakkilude, si en wakkilaaki ɓe piitotaako. Ɓe piitotaako jamais de la vie. Si en wakkilaaki ɓe yanata few. Hari ɗum no wonno impossible yaltugol maɓɓe inna min de awa candidat jan ko Mamadi, si tawi na on ɗo en ɗo, aray, no.